bandiraɓe en mbi bisimillahi bani adama wodanma kada golla e aduna mbiya bisimillahi pulaagu ɓuuleri bamba en mbi bisimillahi en jooɗimo jonde yiɗi en jooɗimo jonde pulaagu en bambago hol joƴƴinɗo jonde nde hol joƴƴinaɓe jonde nde holto jonde nde jooɗa e bandiraɓe uul fata hay gotal hawre welede jomiraɗo joom baw joƴƴini jonde nde ko goto e aynaɓe péri anta muse samba e sabbo allah taniraɓino sambata ñaaɓina fulɓe fernoɓe ndema teddini gaynaka nayi pérejo mo ala jooto jawdi ala jamba ɓerde joƴƴintake e boto hen so hono so cayya du cayya ɓurɗo andirede galle gaynako pérejo joom ñale tanour jammaji e saare boñi jimboɗo bandiraɓe on gorko pullo tedduɗo teddinowo joƴƴini jonde siwo nder jooɗade hol joƴƴinaɓe jonde nde kadi wambaɓe mon yimɓe mon yiɓɓe mon rendaɓe gurdam aduna guila hanki taw hande arani ba Jaaƴe Demba Malal Demba e miñum men ko ɓen jooɗi ɗo e saare suuna Binta Malede Demba to bonɗo ala boroɗo woodani ɗo kaɗowo ala ɗawowo ala bonnowo jikke ala wonno Allah bonnani jikkeji mabɓe mbiɗen jewta gaynako pérejo Allah waɗi ko haani fullo ɓi du gaynako so tawi Allah mofti hen e welede muɗum ha kasere yaari ina hawta yimaro saare boñƴi aynaɓe ɗo ko teddungal aynaɓe sippoɓe hay goto en goppani hoɗɗu welɗum nanata ndu pérejo ko Ousmane Thiilo Malal Demba Ousmane hoɗɗu tubak nanata ndu gorko péri anta muse Samba Silli Malal Demba Ousmane Samba Demba Malal ina jooɗi Maygel Jongo Demba Malal ina jooɗi ina haalda e ma ɗo afo péri anta muse Samba Saballa bambaɗo biyeteɗo Jaaƴe Demba Malal awade en woɗɗoyde hono Duru Babo Thiaye pullo lomtiɗo galle bamum haɗi sange yande o en beltini gorko pérejo mo jootaka o lilowomo heege sewnani e soddu pérejo beltoɗa gorko pullo belɗoyiɗa kono ɓiɓɓe fulɓe sagane ɓiɓɓe fulɓe ndendi pérejo tawe mane luute fade pérejo dokkaɗo donkanaɗo luɓaɗo nasuru wolde beltoɗa pullo ɓi Babo Thiaye baban galle gaynako e hono suddiɓe men rewɓe fulɓe ɓen jawodirani e galle Babo Thiaye ɓe hono Dieynaba Aboudou Boñi Jimbo debbo pérejo hoore ko weltina hono so nene siku debbo Cannoradio ɓi Aliou Aboudou Muƴel ñande dirma aynaɓe ɗon tawmi debbo biɗeɗo Moustapha Aliou Abou ɓurulo biɗaɗo ba Aliou Babo Diabel fullo joom nagge wiyete tawagal wortaki jammaji e dirma aynaɓe fullo baban Abou gaynako weltinama hono ma Hammadou Aliou hono Basam Aliou e ceerno mama mbo Aliou Aboudou kulli fallin ma gandal pulu cetto kuɗi ceegoɗire jo weltinama e Mamma Amadou Aboudou jol ɓoloyono ñanto fadda weltare ma ane debbo Dialalo Aboudou Amadou Bouba Amadou Yeye Amadou weltare moɗon e ma Hammadou Alhaji e Touré Alhaji worɓe samnoraɓe belto ɗon Aliou Guiya Ba Mamou Guiya Ba worɓe wurul bamma ñingano belto ɗon e pullo biyeteɗo Sikou ɓi Ceerno Moussa Mama Ceerno Moussa e worɓe samnoraɓe belɗon ɓuusu gaynako hono aynaɓe jaalal misay mooli ali gueɗal samani baggu yorori worɓe ɓe kartaji damɓe neɓe ɗilade baguiji hono gorko pullo biɗeɗo cuɓaɗo kibbel jaalalo e mawnumen e miñumen e rewɓe fulɓereneɓe ɓe beltinama Diawo Mamayi Amadou Diawo Abou Dia Diawo Aliou Diawo ngaari Barcelona a weltinama e bandiraɓe aynaɓe Jali Jeeri Tiwalli Waalo ñande dirma Aboudou Diallo Moussa Diara Diallo Jobbo Diara fullo biyeteɗo Babdem ɗi yero e Diata Yero Diallo
worɓe jalli jeeɗi ko weltare moɗon so ɗum ɓenni galle du Jaaƴe to wuuro bonji gooleje ɗo hay goto en goppani so hamme du Jaaƴe docteur waji ɓe jaadigui danniɓe bammu sagataɓe hellat dalla natama perejo o weltima perejo ñaguero kam mole tan no ñanto fodda perejo bambuɗo ko jibinani hono so Amadou Tidiane du Jaaƴe perejo beltoɗa aduna ko saaha nene juma perejo nene sigu togara nene sigu hami perejo beltoɗa Sadio so a weltinama ñalan bandiraɓe a nani bawɗi Hamidou Hamady Kulle Moussa gorko bara billere dane tongo mayel ɗiɓoli galle togara galle candorajo a nani belɗi heɗade mettuɗi seedade so aramani Allah tagui galle du Jaaƴe barke perejo joom ñale tanuru ndar gorko pullo waɗɗo fulɓe kolo tello jigaji keɓa bottari nan perejo ñaldo fonɗa moole danda nan perejo bakkiliɗo min tawakkilan gollonowo jomiraɗo subhanallahu taala nan perejo mo seydani ƴoññani mi wima perejo hoddu bambaɗo welani haala bambaɗo welani hoko weeli gaynako Peri Anta Mousse wiye